Vide Air. Vide Air. Bandiraɓe, mone mon kala salminama, inde mum e yettode mum, no gonɗon e no gonirɗon. Ko welema mawɗo hande joɗodade ɗo ene e musidɗo men, Souley Sy. Mi jeeya wuuro no wiye Hoore Fonde, taw koye yewtere men wiyetende Renku e Windere TV. Ko ardi fof mawɗo Souley, min beltanimama. Ko ardi fof calmina dendagal bandiraɓe yeɓoɓe Windere TV, émission men Renku. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Caggal, yettude Allah subhanahu wa taala e julde e nuraɗo makko teddo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Yo yurmede Allah won e jinnaɓe meɗen, e ceerno men, ceerno Bocar Alpha Ba to Hoore Fonde. Min calmini dendagal kene hetto, émission Renku mo yo Oumar, Doro Koumé e Windere TV. Min calmini dendagal Hoore Fonde, particulièrement commune Hoore Fonde, e dendagal Fuutankoɓe ganduɗa ne heewi hettorade émission Yero Doro Koumé. Kadi ko weltade tan huccodirde e makko, e waddinde makko nde ɗo yewtere, e wossodirde miijoji. Ɗum noon eɓe mbiya bisimilla makko, ha min puɗɗo yewtere nde. Ardi fof, somin mbinoma, duuɓi ma 7 ha duuɓi ma 35, holno neɗɗo o wonno? Saabu arino saaha, ma wot jibinaɗo, ɓe kolle ndema, ɓe kolle gaynaka, ɓe kolle ɗatirka, ɓe jangguine. Eywa, sa artananno min duuɓi ma 7 ha duuɓi ma 27, holko neɗɗo o holla, holɗo faara, e holto neɗɗo o wonno ha duuɓi ma 35, holko o tonganta bandiraɓe e ene raɓɓiɗiri tawa ɓe ɓuura famde tigui rigui holi o joɗodaɗo ɗo? Eyi, Oumar, Kurki o ne juuti juutani, par ce que yallah ɓeydu duuɓi ɗi kam ha diwa 50 pawɗi. Eyyi, no comme, Sénégal na fof ko ɓuuri hewde hen, ɗe duuɓi 7 tan jomum o heewi nanne école e ɓuurano wadde les deux. Donc, mbanmi école am primaire ko école Clémenceau. Kono noon waɗi passage seeɗa tan Hoore Fonde, par ce que nden komin sukaɓe. Jinnaɗo o yahanno hakkude Hoore Fonde, arta Dakar. Donc ɗon nanmi école en 71. Alors puɗɗimi wadde CI. Nde min jeehi ha hakkude hitande, tawi men on yaaha Hoore Fonde, o nawrimi toon, jokkinmi toon scolarité CI o, puɗɗimi toon scolarité CP. Ko ɗum waɗi un bref passage, janggumi école Hoore Fonde seeɗa. Gartumi noon, école Clémenceau, toon kottumi cursus o fof ha classe de CM2. Toon min dañi certificat d'études entrée en sixième. Mbaɗami orienté au lycée de la Fosse. Toon mbaɗmi sixième ha dañmi mo DFM, ha mbaɗmi seconde. Alors, joni noon pour eɗen mbiya, so doole nokki yo doole keɓo, min jinno ko liggade law beele emin mballa jinnaɓe. Ɗum mbaɗmi concours entre école nationale d'horticulture. Jaami toon, c'était en 83, 84. Malheureusement, le séjour, ça n'a pas été tellement bien. Par ce que mi waɗani toon hay 2 semaines, on a eu quelques problèmes. Bon, kadi emin jetta Allah, emin jetta mo ganduɗa kañum won sababu hamin gummi toon. Donc, ɓe ndiwmi tan ko ɓuuri raɓɓidde. Bon, par ce que pour indiscipline du style. Alors, nden ɓe ƴetti min, 83, 84 mi janggani, 85 mbattumi inscrit à l'université de Dakar pour des certificats de capacité en droit. Nde dañi mon certificat de capacité en droit, mbaɗmi inscrit première année droit. Allah waɗi en 85, 86, concours national, police yalti, mbaɗmi concours o, mbaɗmi réussir. Ɗum jaami école nationale de police de 1986 à 87 pour faire ma formation des élèves gardiens de la paix. Nde jaltumi, j'ai été affecté d'abord au groupement mobile d'intervention de Thiès. J'ai fait Thiès, j'ai fait Dakar. Hari mi wadde affecté au ministère de l'Intérieur à la direction des personnels. Gonmi toon 91, 92, 93, mbaɗmi encore admis concours inspecteur de police, duttimi école. Mbaɗmi ma formation en gartu, jaltumi en 95. J'ai été affecté à la direction des passeports communément. Mbaɗmi toon pratiquement 5 ou 6 ans. Hade mi affecté à la direction de la sûreté de l'État. Nde gummimi toon, mbindumi disponibilité. 2 ans, de 2000, je crois 2007 en 2009. Nde gartumi nde, mbindumi, j'ai été réintégré, affecté au commissariat de Ziguinchor. Par la suite, bon, nde ƴewmi horam, ƴewtimi, j'ai écrit ma lettre de démission, ɗum waɗi mi yaltude e ce. Donc, grosso modo, ko ɗum woni cursus o, jangde nde e liggey o fof. En 2008, pratiquement ko nden njaltumi e administration sénégalaise. Banndiraaɓe, e paami ko bolol ngol ngannduɗaa ko banngol fayida, so tawi neɗɗo heɗiima ɗum ma anndu neɗɗo o won ɗo rewi. Kono elle so mi wujji hakkille maɗa, caggal ɗo ngaddiɗa nanmi kalɗa ko école Clémenceau, so tawi manam mi juumani, beele jinnaɗo o koye laamu liggotono walla wonno ko baɗowo bana bana walla wonno ko ndemowo walla gawowo gaynako? Bon, effectivement, o wonano bana bana, o liggoto effectivement koye administration, parce que liggotoɗo kanko e hoore makko ko lycée Delafosse, comme des commune lycée. D'ailleurs, o ɓooyi ɗon pratiquement yewtere mo wiyen vers les années 54, ɓe naata ɗon, donc o ɓooyi. Kanko ɗon o liggi haw tiriti. Je me rappelle nde dañmi mon BFM en 81, mboɗo waɗa classe de seconde, ko nden o tiriti. Voilà, donc min tawdiri ni pratiquement e lycée he. E kadi ko machallah ko neɗɗo pinɗo, neɗɗo ganduɗo aduna, vraiment un visionnaire. Parce que ko gueɗe kewɗe gonga ni komin sukaɓe, kanko yewtinto min, kanko famnanno min, kanko kadi tagui min goni vraiment Fuutankoɓe. Parce que sa minen mbawi wiide ko Médina tan min mawni toon, min jibina toon, min mbaɗi gueɗe amen foof. Kono wan noon omo jokkodiri e bandiko en, omo yiɗi bandiko en, omo yiɗi leñol makko. Kadi ko jaatigi wonno. Donc sa yi Fouta ko ɓuuri hewde ko ɗon gandumi ɗum e guila la maison familiale. Donc kadi o kala kanko wiyanno min, neɗɗo sa yiiɗa ɓurde tan a ɓurete. E ngol ɗon konngol mboɗo jaggi ɗum feewi. Neɗɗo sa yiiɗa ɓurde tan ɓurete. E kala kaɗa wawa kadi, wat feere kadi hoto yoolo e jamanu maɗa. Ɗum noon ko ɗum wonno konngol makko, ɗum o wasiytuno min. Kadi vraiment min nimsitan. Malheureusement tan ko peut-être o yeehi law. Yo Allah yurmo yaafomo kadi ko noon Allah haajiri. E donc min jinno woni ha kadi o ɓeyɗo ñaagde min. A rewi e ɗeɗo dewe rewe fof, mana ɗe ndewɗa, donc aɗa jogui humpito mawgo e leydi ndi. Holno jiiruɗa Sénégal ene jogui sukaɓe, ene jogui leydi, ene jogui ndiyam, ene jogui nangue. Eywa, joguiɓe ɗum ɗo pop, kono ha ɗo yarete e leydi ndi ene jogui goƴa gurdam. Ha tengtini hande e sukaɓe moni fof ene jarani ɗum dogde yalta leydi ndi. Won hen ni ndewata e ɗanle dewɗe lawol, mbiyata ko ene jaranimi hunde fof, ngalu kewngu walla añere woɗɗude. Probléme o ko sukaɓe kañumen tan jiiɗi yaade, jiiɗi waade no wayni, walla won ko ardiɓe e leyɗele Afrique walla ha tengti leydi Sénégal, kañumen goni ɓe mbaɗani peeje ɗe ganduɗa kene mbaɗa maîtrisé ɓiɓɓe e leydi mumen. Kala hen dañƴo ngalu, kala hen dañƴo gandal, kala, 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 tawa ene wawi heddade e leydi ndi, tawa ni sukaɓe wasnuɓe mana keddaki e won laddeli e won maaje. Eyyi, Doro, aɗa andi affaire nde, laamu ngu ne jogui hen gueɗal. Yimɓe ɓe en général, wiyata sukaɓe, kono yimɓe en général ne jogui hen gueɗal. Parce que hunde nde sa yi kadi c'est culturel. Enen ko miijoji men, ay neɗɗo kala ko haɗa tan, ko ɗum woni goƴe muɗum. A meeɗani yimɓe nde poɗodira gaare jehen Mali, mbardira toon. En poɗodirta mbardiron Guinée. To noon won noon ke kumpa woni toon, kadi image mo ɓe kollata en, eɗen cikka mataw ko noon tan wayi, ko ɗum tagi neɗɗo fof ko toon yiɗi yaade. Kadi eɗen goni sifa, eɗen gondi sifa enen Sénégalais en général, enen Fuutankoɓe en général, so hunde joli tan, enen fof kadi ko toon gabbortoɗen. Parce que par expérience kalnomi ko mi waɗ andi ko kaltumami ko. Parce que kam mi ɗannima aussi law. Mi waɗi, parce que mi waɗi visite leyɗele kewɗe. Wona Europe, wona Amérique, wona partout, je dis, mi yeehi. Leyɗele Europe kewɗe mi yillima ɗum, leyɗele Amérique kewɗe mi yillima ɗumen. Kono sa ma jaaha ha ganda, ganda nde ko yimɓe en gullata ɗumini ko, effectivement, ko moƴƴi ko waɗi fayida nan toon, kono wona kadi ni yimɓe cikkirta ni. Sinno tan wona no ɓe ɗaccino, visa ji ɗi, kala jiɗɗo yaade yah, kala jiɗɗo artude arta, ma yi, ma yimɓe 100 gummo toon tan e garta ka. Kono saɗa yaha no mbiɗa ni jahata koye caɗele, soit ko jinnama ma mbaɗa kalis mumen tottuma pour ya yaaru. Ɗum noon ha kandi anne kersa wodanima, jaaha tan mbiya no muusi mi arti, walla ko cikkuno wona hono mi arti. Ça c'est donc. Walla pellita lewa e laabi lesɗi, jaaha mbasta risque gurdam maɗa, ɗum noon kadi wona mi yettima tan yomi artu. Ko heddi ko, ko neɗɗo aussi mboɗo sigi, eɗen mbaɗi foti yimɓe ne poti artirde hakkillaji mumen seeɗa. Allah gonɗo France o, kanko woni Amérique, kanko woni Sénégal, kanko woni, kanko woni, kanko woni, kanko woni. Neɗɗo ñamata ko wona arsugu muɗum. A dañata ko wona arsugu maɗa. Kala kaɗa daña aussi, dañ ƴettuɗo kasi la jeunesse est capitale. La jeunesse, elle est capitale. Fof ko hen dañete, fof ko hen wasete. Ɗum tagi mi yiyani vraiment keɗen tagga neɗɗo, wartade, nadde o gueyi ɗum en. Heddi ko les gouvernants no mbiɗen ni. Politique mo mbatten o, politique mo mbatten o, tant que ko oɗo politique woni ɗo, vraiment je suis désolé, ko no waya tin no wayete. Effectivement, beaucoup de jeunes ont perdu espoir. Socialement, tu perds espoir. Ngara e galle, pina e galle, ka poɗɗo waɗde huunde, ka poɗɗo jeyde huunde. Pina subaka alaa ko woni galle. So ɓooyi seeɗa tan mbiyata ko ɗum ɗo, ɗam ɗo nguurndam hay maayde ɓuri ɗum. Kadi pression sociale o ne woodi. Ƴeew waade no giƴi en mbayni. A yiɓi kaari o yehi, a yiɓi kaari o yehi, a yiɓi kaari, aɗa ɗon jooɗi. Ɗum noon, yimɓe ngartita hakkillaaji mumen, ngannda nguurndam, la vie ko capital. Te alaa fof ko jari yaade ne risque ne hoore mum, naata o geej, ne wara hoore muɗum. Allah ne partout. Sa dillini sawa tan, ma taw won Allah wallirma. Heddi ko noon ko muñal e waasa heñaade. Hannde, hannde mi daña, hannde, hannde mi firta, hannde, hannde mi maha, hannde, non, ɗum ko geɗe Allah. Neɗɗo waawi ko dillinde sababu, ko Allah gaynata. Neɗɗo waawi dilli ko, parce que hay to leyɗeele jaaten to, ma taw toon mbaawa soodde hay kaas café. Taw ko ɓiɓɓe leyɗeele ɗe, ko France naaɓe de souche, walla ko américain ji de souche, hay kaas café mbaawa soodde. Donc c'est pas ça. Vraiment ɗum noon enen fof eɗen poti waccade sukaaɓe ɓe, mbaccoɗen kadi koye men, parce que gooto fof ne jaranma hay so saɗa warto, saɗa yeeya geɗe ma, saɗa ɗuminina, yo ɓiye yaa tan. Ɗum noon vraiment yo Allah wallu ballo. Heddi kadi laamu ngu tinno kadi e hoore mum, tinno kadi ko politique mo ɓe ƴetta mbatta o, c'est-à-dire que effectivement, bon, won ko welani haalde, enen fof en jii no sifori. C'est décourageant à la limite. C'est décourageant à la limite. Ɗum tagi ɓeɗo daɓɓiɗina jangde mumen, ɓeɗo ƴeewa ko mbaɗi, ɓeɗo goppa mbaɗa ya goɗɗum. Voilà, ɗum noon ko ɗum jinnomi haalde tan seeɗa. Voilà, mboɗo sikki ɗum ma ɗum won mosol no natirɗen e bannge e politique. Neɗɗo o ene wawno heɓde galle mum, wuura wuurda e ɓesngu mum, hay sinno yarata ko gosi taw hay gooto o tinanani ɗum, taw kadi e tampani, loraaki. Eywa, hol no ngarduɗa e politique? Mbele ko yiɗde dañde innde, walla won ko ponnoɗa dañde gila ko ɓooyi, a dañaani, alaa e sago ma ndewa e politique nde mbaawa dañde ɗum, walla alaa, ene woodi ngoƴa mo ngannduɗaa oɗo ngoƴa, alaa e sago mbaɗa politique mbele mbaawa safrude ngoƴa o, tawa ko ngoƴa denndaangal ɓiɓɓe leydi Sénégal? Mboɗo waawi wiide ni addi min e politique tan, peut-être c'est un accident de parcours. Parce que mi meeɗaani sikkude un bon jour, ma mi fin min haa mi dilla e geɗe politique. Parce que ko cadre mo ngonnomi to liggortonomi to, je n'avais pas le droit de faire de la politique. E cikkannomi ko mi liggorto tan haa Allah lamɗo jaɓi, so mi dañi ma retraite à 60 ans, mi yaha laawol, mi watta ya goɗɗum. Te mboɗo heewi wiide so Allah wuurni kam haa mi dañi 60 ans, kala ko mi dañaano, mi yaafima, alaa ko pondiro heddi ko. Mais neɗɗo yahata koye hoddiro. Alors, quand on est sorti, depuis 12 ans, emin jooɗima, alaa fof mo arani, arnade politique, arnade politique, mais cela ne nous intéressait pas. Parce que emin nganndi politique Sénégal no wayi. Le plus souvent, malheureusement, enen fof en jejjitat, enen ko, enen politique, kono ngollotoɗen, ngadden miijooji meɗen pour nawde leydi men yeeso. Kono noon, so tawi a wi mi watta politique, politique o wattoto ma. Parce que so a yiɗi salaade huunde, walla a yiɗi waylude huunde, walla a yiɗi addude ñeeñal ma walla ganndal ma e huunde, expérience, tant soit peu, ma njaha kaala to haaletee to taw aɗa haala toon, to firtetee to taw aɗa firta toon, to saletee to taw aɗa sala toon. Kono so tawi koye salle ma tan njoɗɗa, aɗa yeeɓa télé ma, aɗa wiya ɗum wonaa goonga, c'est pas normal, mbo sikki alaa ko changeta. Donc on s'est dit, il faut no min naata. C'est pas facile nak, effectivement, c'était pas facile de faire de la politique. Parce que enen politique en saaji en jejjitan ni no mbiyani wonaa pour warlireede, wonaa pour ƴattondireede, wonaa pour añondirde, alaa. Ko enen fof en ngaddan miijo min mbatta, ndawde leydi men yeeso. Encore une fois, mboɗo heewi wiide noon, leyɗeele ndoganten, enen cuuɗiyonten, wonaa maleyka njippi pewnitde, wonaa jinne njippi, ko yimɓe jibinande toon njippi pewni leydi mumen. Leydi men ndi hay gooto fewnanta, enen ɓiɓɓe leydi ɓe, ko enen gooto e men fof adda ñeeñal muɗum, ganndal muɗum, jawdi mum e expérience mum, mbeɗa en nawa leydi ndi yeeso. Ko ɗum waɗi min naatde e politique. Kadi neɗɗo a fotta wonde tan un opportuniste, c'est-à-dire que min mboɗo, alhamdulillah rabbil alamina, mi wayanno peut-être denndam Alaji Demba ni walla denndam Vieux Ndiaye ni, hay so mburam kam mboɗo jogii galle mboɗo ŋappa, tan min yoni kam. Non, non. Ndillanta ko heddiɓe. Ndillanta ko heddiɓe, ndillanta ko leñol ma, ndillanta kadi ko ɓesngu ma. Ko ɗum woni fayidagal. Wonaa tan mi wawani hooram, walla mboɗo wawi hooram, walla j'ai pas de problème. Donc je suis tranquille. So gooto fof waɗi noon, leydi ndi alaa ɗo yahata. Ko ɗum nanni min e politique. Mbele mbiɗen mbaawi anndude hol parti, maanaam mo ngadiɗa waɗde e milité, ko parti mo ngonɗa hannde hannde o, walla won partiji ɗi ndewɗa haa njettiɗa ɗo njettiɗa ɗo? Bon, haade min naatde dans l'administration de la police, comme tout jeune sénégalais, emin dillanno politiquement, parce que waɗi min encadré seeɗa ko club culturel Pencum Télé de la Médina. Ɗum ɓooyi ko, bon, pratiquement ko avec les grands hannde wonɓe ɗo, les Diop Decroix, les Landing Savané, les Amadou Diagne, les Moustapha Diagne. Donc, gila LD ne woni taw, enfin, ne woni taw dans la clandestinité. Donc, kamin nous formi avec un mental, bon, mental, bon, comme tout jeune, un mental révolutionnaire. Voilà, un mental révolutionnaire, ɗum. Donc, on a flirté un tout petit peu avec les partis de gauche. Mais c'était pas vraiment de la politique pure et dure. Allah waɗi min kam, mi yalti hen law, parce que, bon, no mbimami ni, so doole ndonki doole keɓɓo, il fallait min liggoyo pour min daña belɗe jinnaɓe. Donc, j'ai fait le concours de la police, njiyami lawol am. Nde nanmi police noon ha kanti, politique waɗe. Nde pellitmi noon nattude e politique tigi rigi, so militantisme haale, koye le parti de Ousmane Sonko, du président Ousmane Sonko nanmi, woni le Pastef les Patriotes. Eyyi, ko hen gonmi, ko hen dillanmi, kadi ko hen jooɓmi vraiment de fof. Pourquoi soit parti Pastef, nde tawno partiji kewɗi nan ɗo gila, eɗen mbawi wiide ni gila hedde 1960 ha ɗo ɗo yarate, Pastef ɓoyani ko jibina. Eywa, kadi joom ngaaluji ɗi fof ngoni koye partiji mawɗi, mana gonɗi ɗo henna ɗi, ko wayno PDS en, ko wayno PS en, ko wayno hande ni parti gonaɗo o, ko wayno APR en. Eywa, ko ɗo ngaaluji ɗi ngoni, ko ɗo kala o woni nomination o, koye ɗo dañete. E ndiwa tan naata e parti Pastef, parti mo ganduɗa ko parti kesso, kadi ko opposant radical ni, so min jiiɗi mana min mbiya. Est-ce que wona risque cikkuɗa? Eyyi, c'est une très bonne question, Doro. Ɗum hollirta tan ko min ummanimi tan ko ligganade diwan amen. Ummanimi tan ko ligganade leydi amen. Effectivement, so tawi hande jiɗɗa ko dañde poste, walla jiɗɗa ko dañde ngaalu, walla jiɗɗa dañde gartam wawi wonde foof, saɗa naata, naata hande koye o parti au pouvoir no wajibi ke wadde ni. Ko toon gueɗe ɗe ngoni, ko toon ngaalu ngu woni, ko toon kadi ande nde woni. Mais minen min naati hunde foof ko c'est par conviction. C'est par conviction. Ousmane Sonko, emo wawi wonde foof, tottata min galle, tottani min dépense amen, nde min liggoto mataw kanko o fuɗɗaki taw. Donc saɗa naata hunde natirta ko par conviction. Kala ko ala conviction yaata. Sa yi par exemple politique men ha joni lohi, ko ɗum ɗon tan. Natoɓe hen fof, le plus souvent conviction ala hen. Ko yomi dañ tan, yomi ƴeew ko ɗum ɗo, yomi ƴeew. Non, malheureusement, minen ɗum wonati. Te kadi, gila en jibinami ko kala gandunomi, ko noon andirimi quoi. Kala ko ala conviction, kala ko min jaɓani, mi to hakkillam, e to fittanam, e ɓerdam min natta hen. Kala ko nanmi, c'est par conviction. E heddi ko noon no kewi wiide ni, ko Allah gaynaka. Kala ko natɗa addina sawa ko Allah gaynata, Allah kañum pari. Comme je l'ai dit tantôt, je n'ai jamais pensé un seul instant mami dans la politique. Mais nanmi e Pastef tan ko par conviction. Heddi noon, comme on le dit, jolfo mbiyata ko bëgg akara ñame kaani. Eyyi, ɗum kam, ala kulli an. Mais fof noon kadi, koye min goppi ɗum tan koye juuɗe Allah. Min kulani hen neɗɗo, parce que mo tagani, mo wewnani, ala ko wawi bonnandema haydara. Eyyi, ɗum noon ko ɗum woni conviction. Vraiment, min naati Pastef ko par conviction. Min jii parti ji gonɗi fof, min jii le PS, min jii le PDS, min jii ainsi de suite, ainsi de suite. Goto fof min jii no yaari ene waɗiri. Ɓeeno kañum ko ni no mbaɗiri min, ko ɗum min jaggi. Jusqu'à preuve du contraire. Vite Air. Vite Air.